E grand, ça va, zen, a deeƴi kam? Oui, ça va, machallah. Grand, an kam, o bandage noon ko haalata? O bandage de mataw won to mbannoomi tan sok seeɗa. Alaa, o sok kay kaw haal ko woodi, o sok wonaa seeɗa. Eɗo mooli Allah o sok. Ɗum seeɗa, ɗum so heewi no holno wayata? Non, alhamdulillah, ko seeɗa kay. Ko seeɗa ɓaade kay mi darii mboɗo haalda e ma. Mboɗo waawi addude hoore am hôpital. Ko yettere Allah ko seeɗa. Alaa gara, alaa, alaa, alaa. O bandage hoore, bandage reedu mbiyaa ko seeɗa. Min kay eɗo mooli Allah o seeɗa. An kay so heewi ka maayo o. Alaa, ko mawɗum, ko mawɗum, ko mawɗum ɓaleeɓe tan. Yo, jooni kaalɗaa mawɗum ɓaleeɓe. Ɓaleeɓe kala nde mbiɗa mawɗum, kala neɗɗo wiima mawɗum, anndu ko maayɗo. Haa jooni mbiyata mawɗum ɗo, mboɗo waawi ruŋtaade tan mi nana maayi. Petit frère, bismillah rahman rahim, ani hunu ma o. Hunu ma e noppi ma. Subhanallah e ka haala. Mi yiɗaa nande ka haala. I gon kala ma, na mbiɗa mawɗum ɓaleeɓe. Mawɗum ɓaleeɓe kay ne anndaa, o waɗaaka barke. E boy, an aɗa bonniti an. An aɗa bonniti. Aɗa ɗum ɗo bandage e yeeso ɗo. So fiimo ɗo womete. Laar paɗa. Nden de a wattata. Kala piɗaama ɗo womere, a wattata. Aɗa fii ɗo bandage ma e gite mbiyata fiimo womere. An woto tooñam, hokkam jam. Woto tooñam. O bandage gite de wawma. Jooni kay bismillah tan, bandage gite. Bismillah tan, en habde yam. Wallahi suka a rentaaki. A rentaaki gonɗa ka annda Mamadou Diallo. So a anndini gonɗo Mamadou Diallo, a heɓata ɗo aɗa haalda e mum. E gori, min kay mi anndunu ka jaljal. O bandage. Mbaɗi holto mbaɗɗa bone piiɗa haa cakki morlo ma. Ñaw, mayde loofa ma. Won nokku mo jaanɗa aɗa ƴeewi ko ƴeewani piiɗa ɗum haa cakki morlo ma. Eh, docteur, moi, Gilani, je vais attendre toi ici. J'ai besoin quelques petits safara. Mon tête, depuis hier, il est moussé trop, trop, trop. Et mon yeux, so mi tokki mi cikka mum koye samde. Et mon pied aussi, il est moussé. Dal docteur, tous les mon ɓanndu, il est moussé trop. Fais-moi un contrôle. Tu dis que tout ton corps te fait mal. Son soin est disponible si vous disposez de 125 euros. La ilaha illallah, 125 euros. Mi hanga mi jinna mo nanga 125 euros, mi waɗi ɗum e safara. Lahara, jimmi anndinde so mi dañi 125 euros, mi arta ɗo hen. Min kay addimi ɗo cikkannomi safaruji ɗo gratuit. Safara France cikkannomi gratuit. S'il n'y a rien de tel, ne reçoit pas de traitement ici. So yiɗi mi wasa sellude mi yaha lahara. 125 euros kay mi watta ɗum e safara. An he, ar ga hade ma yaade. Naate profil, clique hoodere nde, mbele mbaawa jokkaade Mbelka Pulaar tigi rigi, mbaɗa toon inscrire.